wonirde no yaarirde ni. Yo non, kon waɗi. Ay, ɗi escalier ji wonɗi dow ɗo. Hakkunden Allah hiɗi ɗuuɗi ene yaɓɓitaw. Ñande o ñande an ko toon ƴewata cippoɗa. Ɓuran mi yaatu escalier ni, ko honɗum waɗi? Waay, mi nanni giileede ko mi woni ɗo ni ni ko ndiyam mi faala mi hibba e nde hoore am. Accu noon tappugol hoore ma. Minen ɗo ko ni de, ko escalier ni. Ko honɗum kera wowta jawgol ɗum ɗo? Hee, min mi ƴeewi han dow ɗum no waɗiri ni, waɗiri ni, anna laawi ɗin Fuuta. Hee, ko Fuuta yuɗa ni? Hee, la waalaade seeɗa. Mi ndaa si oya nden ɓuttay. Jooni noon ɓe noddii ma? Mi yewtii toon, mi yewtii jooni si mi fini mi haalante. Eyo, awa, min kana waalaade ɗo seeɗa. Amma ini la. Karim. Karim. Ene Karim, ko ɗum walla o l'heure ɗo? A ñammi mi annda ko nangata. Karim. Eh. Karim, eh. A renta l'heure on, 12 heures yoni an hannda waali, a yahaali golle. Ko honɗum no waɗi? La. Ko mi lanto ma ko honɗum waɗi. Itti artuɗen Fuuta. Hiɗa waali tun e nder ndu suudu. Golle ma o ko sa immike a yehi haa ka cuisine a arti. A yahata golle a waɗata fus. Ko honɗum waɗi? Anndi min na anne atalan. Min na anne atalan de. Na nena na baabe. Donc jokku ko jokkuɗa selala. Ko honɗum waɗi? Ko mi wonda haalirande non. Et puis, ay ko ko feƴƴi Fuuta. Yo Allah walle, Allah faabo ma. Hara ko feƴƴi hakkunde an e Kajjatu kon. Hara junngo ma alaa e mum. Ko billahi wallahi tallahi. Si tawii ɗa tawaa e ko waddi lan e Kajjatu, ñande kala ñande mi humpitii ɗum, en ɗiɗo en seeday ko yittata aduna. Mi anndaa si ɗa hooli. J'arrive même pas à croire. Donc, ko ko wonɗa waalaade yiltinde fof, tawi nan ko fii Kajjatu. Fii on juwa fattuujo. Eh. On fattuujo fulawa, an a taw saare nden fof a yali mo faalɗa sana Kajjatu. Sa waata wolde ko moƴƴi, ferme hunduko maa kon. Fattujo, fattujo, fattujo. Ayan, si a wattanaali lan no gasa ran fattujo no ɓurma. A anndaa woni. A hersi hoore ma. A hersi hoore ma leer kala miijagol Kajjatu, Kajjatu. Hi? Saare nden e yaajude, a yiyay ɗo jiwo mo faalɗa, an ko haala ma haala Kajjatu tun. Min ni, si a yaltude, o man laala mbaafal ngal. A sikka ɗum ɗo continue. N'y pense même pas. Kajjatu, Kajjatu ɗum on fii Allah. Accira ni ka nder suudu ɗo. A faami ka? Sa fala walta ɗon ka golla ma acca non, ça c'est. Allo? Allo, oui, Dramé, ko honno wayi, ça va? Sabbi affaire ko mi haalanno ma ɗa kon, ko honno fewndori? Mbarin, billahi, ɗe jourje ɗo fof mi jindi haa mi ronki. A faami? Jooni non, ɓe ini lawo, e ɓe sikki tun o yaari Sénégal ton. Dramé, jooni non si ɓe inni ma wari Sénégal ga, sûrement hara ɓe wolanii ma ko honto e ga woni. Jooni ko honto e ga woni? Haalan ko honto e ga woni. Ɗum ɗon mi anndaa ko honto e ton nde woni. Ko ɓe inni lawo o yaari Dakar ton. Oh, ah, ɗum ɗon, ɗum ɗon, ɗum ɗon, ɗum annaaki Dramé. Goɗɗo si inni ma goɗɗo heewi pays. Ah, haray ɓe haalnii ma ko honto e ga woni, parce que a tigi ɗa anndi ko fii ɗum min yaade ma ko fii mi anndu honto woni. Hi? Jooni si ɓe so ari ga ɓe haalnaa ma ko honto e ga woni. Ɗum ɗon haray ɗum annaaki. Ɗo, ɗo jooni no konde waddugol ɗon, a faami? Si tawi mi expliquana ma ɗo possibilité goo mo gerde. Ko soit immoɗa, ɗaɓɓita mo ton en attendant, ou bien walla ala ma mi heɓa passe, mi yaha mi tawa ma ton, wallindire ndaaren haa seyye mo ka. Ɗayna ɗo non kadi jooni. Ko ya ƴiw ton, ara ga, wallindiren. A min taw wonɗo ga on, mi anndaa ko honto e ga woni. An kadi non jooni ƴiwa ton ara ga, a anndaa honto e ga woni. En fof joɗɗen ɗon ndaardiren. Ɗum na idée non, ɗum na solution non. Ko ya won to mi wona ga. Ɓe haalanii lan ngoy fii goɗɗo goo wonɗo to o on no ɓuri tañiraade on no anndi fii makko, mais kono ɓay ni Numéro makko on toujours mi ɗumannaki ɗo. Jolle toutes les façons, la ndaarde ko woni o, mi naɓante vocal ma, mi naɓana ma ka WhatsApp ma. Ok? Ok. Jooni non, on mo tanƴiniɗaa ɗon, mi faala fii Allah e wooti annabiijo. Tawa ɗum midi, tawa ɗum 14 heures, tawa ɗum kiikiiɗe. Walla mi henndo numéro on ɗon on ma contact makko. Sûrement on ɗon walla lan mi yiita mo. Ɗum ɗon non ta nenni few, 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 few. Parce que si naa ɗum min, a gayni lan déchéance de Dramé. Naa no mi sikkino, min mi sikkuno. Addana résultat moƴƴo. Mi déchéance, ɗen mi déchéance. Ka déchéance o, he. Piiji ɗin kono ɗi ardi o ko non mbaɗen jogitorte, ok? C'est vrai que on piiji ɗin fof kono Allah muyu non yaata. Kono non kam mi jooɗi ɗo ni, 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 mi alaa ƴimmaade ɗo aduna Allah ngo contact jeune jon. Mi yaha mi yiida e makko. Ok. Ouais, jolla ngeɗi. Kono ay grand. Ça va bien? No marsude? Seeɗa, alhamdulillah. Grand, mi faalnoma landaade. Ene, ko onon charge e ɓe juuɓe faalaaɓe ni gollugo wano ni waɗa boydi boydi yaagal, ma yimɓe ƴiwa ɓe lagine ara ka men, ara ga hara alaa ka wona, ko onon charge e fii ɗum? Eey, ko menen. Ok. Grand, ko goɗɗo joomum laɓɓitude ɗo. Wonno ɗo lagine, mais mi nani innde o ari ga mo laɓɓude golle. Jiwo cewɗo ni seeɗa, juutuɗo daneejo. Inteeɗo Kajjatu. A yi'ani lan mo ɗo? Non, ɓay noon ɗo jiwɓe, ɗum wonno no expliquirra noon, siga ɓen no buy no feƴƴira ɗo quoi. Jooni so tawi aɗa joyti wano mbaandi makko, ma photo woni, après waawa lan hollude mi ndaara so tawi mi waawde wallirgol. Ok, photo makko ne? Lan mari photo makko. Ko oɗo. Oɗo, meeɗi mo yiide une fois. Ene. O tigi hiwɗa, grand? O, oɗo meeɗi mo yiide ɗo une fois. Alhamdulillahi rabbil alamina. Grand, wallam hiide e makko fii Allah e hooti annabiijo. Ko honno wonɗa ala wallirde mi hiide e makko jooni? Sikku taw noon na problème. Na problème, problème wo ala. Ko jam tun, kono grand, laɓɓiti o haa mi ronki. Est-ce que ko kanko tigi hiwɗa? Bien sûr, ko kanko kay. Awa grand, wallam mi hiide e makko fii Allah. Ɗo non. Ko mi meeɗi mo hiide mo darodi ɗo kanko e jiwo ko wa ɓe yewta fii golle ni. On jiwo ɗon men ɗuman ni réflexion seeɗa, mais Abbi non, jooni non a annda honto on jiwo ɗon naɓi mo fii gollugol? Non, même pas. Mi annda jiwo on honto hoɗi. Ko ɗo tun min wowi fottude, des fois min hiwrondira. A mara no numéro on jiwo ɗon kadi? Ndaari. Eey, no numéro o, a joti. Jonna numéro on ɗon. Kono no wiyete? Non, mi annda innde makko ni. Ah, gasi. Ko ni tun mi waɗi jam. Jooni problème alaa. Si mi noddi ko kanko ka? Eey, sa noddi ko kanko. Problème alaa. Merci beaucoup, nan. Mi weltike vraiment. Non, ko fii mo mi wonani ɗo. Merci beaucoup. Ok. Merci, ouais. Ok, merci frère. Cuya ko galle fowdu o seeɗa ko. Suuda ñawi woni suuda ko ñawaali. Mangoy. Jaara. Ka gay no pompugol ley ga ari no haa dow ga ni. Hii, mi pompi fof, o, ni, ni, mi An on a pompay fof waccata e fus. Ani min ko mi neɗɗo yaawɗo fii, ko ɗum faamata. Ah, a taway lan ɗo faala yaltinde kadi galle ɗen, ko ɗum faala. Na? Landi ma so tawi jooni a taway lan ko nder galle ga faala yaltinde kadi. Min mi sikkude sa tawi mi gayni gollude fof ka welto. A faami? O wayi na ɗum fof. Sa golli ko gollata ko accu min mi golle. Hay so ko honɗum tigi de, sa gayni accu ɗo min mi golle e nden kadi. Ah, mun mi jo. Wona yaltingol ma, de anndi mo be arsike. Min ko golle men ɗaɓɓu, ko mbuuɗi men. Il faut ko golle addi en ɗo, kono ko ɗo tawralan. Min ko mi anndi ɗo, fii ɗo ko mi anndaa ɗon fii. Anndaa fii ɗo. Awa so tawi lan ɗo ko mi waɗaali ko a waata waɗde ɗum e hoore, a nani? Mi nani. Allô? Ça va, marsuɗo? Ko to wonirɗa? Eyi, mi hewti. Ilan ka nder jardin mum yaltitir ɗum ɓu yehi ka Brioche Dorée. Eyi. Ok. Eh, salamu aleykum. Honno? Ça va bien? Marsude. Jam tun? Da jam. Ça va, oui, no welde? Ça va? Ça va bien. On fewde? Ça va. Welde? Ah, ça va, nan. Alhamdulillah, ça va? Ça va, alhamdulillah. Ok. Golle ɗe? Ah, yettude Allah buy. Ah, ko Asine? Ko Linda. Ah, Linda. Oui, mi trompe. Ko Linda. Kono way, ça va? Ça va. Ah, Linda, ko annde mi mari ɗo. Miɗo laɓɓitude ɗo jiwo inneteeɗo Kajjatu. Ko Lagine wonno. O ari Dakar ga, wo hari ɗe balɗe mo laɓɓude golle. Mi laɓɓitii mo haa mi ronki, haa mi yiɗi ɗo e grand jogo mo goldata. Wo a wallii mo, o heɓii golle. Jooni Linda, si tawii ɗa anndi ka o woni, fii Allah mi faala ya walla min hiida. Ko sewɗo ni juutuɗo seeɗa daneejo. Sewɗo juutuɗo daneejo? Kono no mbaɗa anndi yimɓe ɓe min addanteeɓe no ɗuuɗi. Donc ko kara han mi waawata findinoore tun, ko kara han mi waawata anndirde ko hombo non. Kere ko honɗum waɗi jiwo on haɗa ɗaɓɓutude mo? Naa e fuy naatana naa fus. Jiwo on men fof ko men ɓe pita. Miɗo anndi mo kadi moƴƴa non naatana wo ko jam. Kono miɗo faala anndude ko honto woni, ko honno woniri, si tawi si mo e jam, ɓay gila o ari men hiidaali. Naatana wo fii Allah si ɗa anndi walla. Ah, mi waawata anndude mo mi yiyaali fii mum. Si tawi mi yiino mo, ko mi anndi, peut-être si mi yiino mo, la wawno ma wallude. Kono mi yiyaali mo, mi waawata faamude ko juutuɗo ni, sewɗo ɗuman. Hana ko honɗum woni problème o? Ɗuman ɗum, ɗa anndi famille makko on ka, ko a famille makko ka ko? Na men famille. Na men famille, mais meɗen anndindiri min e makko. Mi heɓii ko men anndindiri moƴƴa moƴƴa non. Naatana wo kadi, so hay miɗo laɓɓitude mo, ko parce que ko jam. Aw. Meɗen anndindiri moƴƴa non, han fina. Mi holle hay photo makko no ɗo. Min e makko no hannde na hannde. Min anndindiri moƴƴa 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 non. Hay ɗum ɗo, ko menen ni, ayi. Menen ni. O yeeyayno gâteau ton. Ah, o ɗo ne? Ii, on ɗon. Ɗa anndi mo ka? O. Naa ko problème o waɗi ka ko woni? Naa problème, naa problème. A annditi mo ka? Non, non, mi anndaa o ɗo. Mi yiyaali o. Mi annditaali o. A anndaa mo? Mi anndaa mo, kono jooni, ɓaa ɗa anndi yimɓe arayɓe ɗon ɓen, kara mi waata annditirde, jooɓaa mi yii mo ɗo. Si mi yi'oyii mo ñannde goo, joo mi annditay. Si tawi mi yii mo tun, mi wallete si Alla jaɓi. Ɓaa tun ayni ko jantum, ɗum naa e huunde non. Jooni, Linda, fii Alla, fii Alla, mi torike mi jeegi ma, si a yi'ii mo, fii Alla nodda. Naatanaa fus ko jam, mi humpa tun anndude si mo e jam, mi wayrii mo kadi. Si a yii mo fii Alla nodda. Alaa problème. Jooni, merci beaucoup. Nan. Ok, nani. Haray lan heɗi appel ma. Innde nden de ko honno? Ko Karim. Karim ne? Ii, Karim. Alaa problème, alaa. Haray je compte sur toi, nan. Ok, ok, alaa problème. Merci beaucoup. Merci, merci. Merci, hein. Jaaraama. Awa. Jooni, sa yii mo tun, a nodday. Awa, awa, awa. Ok, merci beaucoup. Ah, merci, nani. Ouais. Ko mi noddirma, haray ko fii Hajja. Hajja meɗen wondi ɗo, kono mi anndaa yimɓe makko ɓen. Ko mi noddirma ko fii ya haalnan ko honno fii yimɓe Hajja ɓen woniri, fii mawɓe makko ɓen. Ah, Biro, mi anndaa famille Hajja. Hajja ko ɗo men fotti, ɓaa aduna ko sabu, laakara ko sabu. Men fottu ɗo, o holli lan faale makko, mi walli mo faale makko ɗen. Kono mi anndaa famille Hajja fes. Ɓay Nafi kadi mi lanndike mo fii Hajja. Kan kadi o inni o anndaa hay fus fii famille Hajja on. Sinaa himo anndi ɗo hoɗo ka Hajja iwi ɗo. Kono o anndaa fii famille makko on few. E hino le ka saare ɗo a waawataa wondude e goɗɗo. Ka saare nden fewndii ɗo. Hara a anndaa fii farin fansi makko hay fuy. Haray no metti fii seeɗa. Ah, ɗum ɗon dey ka tigi tigi haray no metti fii. Kono Biro, min mi yiiraali Hajja wa marɗo problème quoi. Hajja lan anndi ko goɗɗum o faalaa, kono so wallitaama o heɓii ko o faalaa kon, o alaa problème. Kono non ɓaawo wii on anndaa famille makko, min kadi de mi anndaa. Kono jooni hila waawi en tefande haray mi lanndo no mi tawiri o, après mi ara mi haala. Ah, haray ɗo no moƴƴi. Ɓay min Biya fii Hajja hay fus. Hay kanko mi ronku mo faamude. Kono ɓaa haray a wowlirii non. Gasi problème alaa, jooni lan jenti ma, si Alla jaɓi. Jooni alaa ella. Ɓaawo ɗumannike ɗum ɗon. Si Alla jaɓi mi wattana yila e muuɗum. Si tawi mi faami, ko mi faami o mi faltay. Ah, si Alla jaɓi. Alaa problème, nani? Eh, lan jenti ma. Mi yehi taw. Wonen seeɗa. Ah, on jaaraama, nani? Ah, jaaraama buy. Ah. On jaaraama. Jaaraama. Tawi jam? Jam tun. A jooɗii ɗo? Hombo makiyi ma? Ko tanti inni yo mi makiyo seeɗa, ɓe wallitii lan. Hannde hiɗa labaa moƴƴa non. Soodandiraa kadi o complet ɗo. Hee, hannde hiɗa labaa moƴƴa non. Lan labaa? Hiɗa labaa moƴƴa non, maquillage on no nanngu ma moƴƴa non. Awa, jaaraama. Eyi jam. Hajja anndi ko honno mi addi lan ɗo, mi faala e yewtu seeɗa. Awa. Sabuna ko ɓeynta kon ɗa anndi neɗɗo fuu ɗa anndi, kono a waawataa wiide ɗa anndi fow makko. Mi faala anndude ko an woni hombo, e ko homɓe woni famille ma, e ko honto iwruɗa. Acci hakke, an ko laabi jelu mi haalanta ma. Mi anndaa si tawi goɗɗum na ka hoore maaɗa. A faala lan anndude ɓuri no mi woniri ɗoo ni? Mi yeetike ma kadi hamiroki faalaka goɗɗo wolnana fii famille an. A nande? A faalaka goɗɗo e annde Hajja. Goɗɗo sino golludude hannde e goɗɗo ka saare ɗo, a waata gollude mo a annda. Ko fof ki annda on tigi ko honto immori ka. Min mi ɗaɓɓa anndeede. Ko Allah lanɗo anndi lan ko e ko mi anndi hoore an ko ɗum ɗon ko buy non. Gasi jooni, yeggutu, yeggutu. Min ni, a annda sukayneteeɗo Karim? Hombo? Sukayneteeɗo Karim. Min mi annda Karim. Ka Fuuta ka mon ton, e ɗo a fottaali haa hannde sukayneteeɗo Karim, a annda inteeɗo Karim haa hannde? Min gila mi taga, hay inneteeɗo Karim min mi yi'aali. Mi annda inneteeɗo Karim. Si minin ni mi annda, mi annda. Min mi fotti e suka no ɗaɓɓutude goɗɗo. Kono selon no esprit ka nelan non, annay an. A alda kadi hay gooto problème. Min e gooto min alaa problème. Aw, Abbi. O mo innata ko honno ba mi annda honno. Karim, on ko honɗum waɗi? Ohoye, min min fottu tun o landi lan, o expliquani lan mo o faala yiide on kono. Min ni mi annda kono. Anndi kadi min mi yiɗa goɗɗo coko cokonno lan haa feƴƴita ton. A inni a annda mo. Alaa problème. Kono anndi ko honɗum mi faala? Ɓee yummiraaɓe wonɗa golludude ɗo. Ko yummiraaɓe moƴƴuɓe, ɓe moƴƴi haa ɓernde maɓɓe nden no laaɓi boy. Si tawii a teddinii ɓe, a wii, a waɗii ko ɓe wii ma kon, ɓe wallete ko faalɗaa kon haa resisa. Parce que ɓe alaa gooto problème, ɓe laaɓi ɓernde moƴƴa non. A nani? Mi faala yaa jogito ɓe comme neene ma, gollaa ko ɓe wii ma kon, si ɓe haɗii ma accaa, si ɓe wii waɗu waɗa. A heɓay kala ko faalɗaa. A nani? Awa, awa, si Allah jaɓi. Kono no welde seeɗa ka.